Mi waɗay ma mi waɗata. Donald Trump no hakkunde miijoji ɗiɗi e nder yamɗe 24 o tumbidiri mbatulaɓe makko fi kisal ngendi laabi ɗiɗi, kono ha han hoorejo Ameriki on ƴettali pellital sakkitoral. Mi junnay miijo haa ka sa'i sakkitoro sabu natugol e hare wona hunde samakala, Trump yeeti journaliste en hanki. Si Israel no domude ballal Ameriki ko sabu bombure maɓɓe nde tonuji 50 ko nden pet tamƴina wawan fettinde furgere moƴƴinirde misilje ko iri e nder pelle Iran. Mawɗo Iran on Ayatollah Ali Khamenei hajindi dawlaji ndentuɗi Ameriki e ko arata laatade battane bonɗe arma ɓe tawda e hare ɗen. Ka leydi gatigi yoga e bambamɓe Trump ka nder ɓeygure maga no lundi eɓɓore yo Ameriki tawtu ɗen hare. Buy hino andintinna alhaali Iraq e ley laamu George Bush ka fuɗɗode kitale 2000. Ceerno Mudumba, New York, RFI.